Sonko ko neɗɗo mo gandanɗa so yiɗi mo wasa sa yiɗi ɗum sa woni intellectuel jiɗɗa wasa wonde Sonko on hetto ɗum wan jiɗɗa wi Sonko ko teppol Sonko sa hettima ɗum tan nawrete mi d'accord mbino wima noon Sonko sa ƴeewi ɓe wonde ɓe mum fof intellectuel uji Sonko wondani boole politique Sonko wan muɗum opposant won mum hewde dole meeɗa rewde Sénégal ala yeji maître Abdoulaye Wade Sonko wan Sonko meeɗa rewde Sénégal maître Wade Ousmane Tanor Dieng Djibo Ka mbimi opposant ji Sénégal histoire Sénégal hon Sonko meeɗa ɗo rewde ɗum ne hawni de Sonko sa hettima ɗum taɗa woni intellectuel tan a wondata mum ɗum min ɗum tan kulmi hakkude Sonko e Macky ɓe wonde ɓe mum hakkude tofteteɓe bourse familial tan baggirteɓe tisiji en him hawri noon Sonko noon présidentiel jayi totte 5000 tisi ɗum ɗo mbaɗa Sonko noon ɓe wonde ɓe musa ƴeewi e Ramadan he a yiyani eɓe jaltin kalisaji muɗumen mbaɗ dowuji en gueɗe mbawi ɗon gollireɓe cohlani ndigga ɗum tagui Sonko Macky poɗɗum wadde mo attention